jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi baba adama nde min bismi mon e kelle gadaniroɓe no jayndi bisimilla mon e roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen koye jaynde gendira leydi Sénégal ɓe garti e oɗo ñalawma ganduɗa ko kewtudu tigi tigi koyete ko dawrugol ɓe garti koye CSE kam e HCCT wonande ha joni e dissolution de l'Assemblée nationale déclaration de politique générale ɓe garti yiide président de la république kanko horejo leydi ndi o noddi sarɗiyankoɓe ɓe to bowal gendira leydi Sénégal ha joni noon jaynde Le Soleil arti o Ousmane Sonko mo ganduɗa holliti waɗata ko yiyete ko noon motion de censure ɗum ɗon kam latonta ko wonande kamɓe député ji ɗi kono kadi kanko Ousmane Sonko o arti e yiide wonande nde ɗo yontere fande mabɓe uddit ko yete ko noon ha joni lorsque ma udditi tawi ko fewde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen joguino e laamu yawtugo ngu yoga hen ɓe ganduɗa ko tumaɓe yoga e won gueɗe ɓen kala ma gar notade lawol Ousmane Sonko tawe e jaynde Le Soleil jaynde le témoin arti ko e caggal nde kanko horejo leydi ndi o dañano yidde makko nde o nannuno ko yete ko beele samminde Haut Conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental ha kamɓe sardiyankoɓe ɓe jattidi taw ɓe jadani e nden yidde ɗum saabi jaynde le témoin yi Diomaye et Sonko son la grande offensive omo ganduɗa ko horejo leydi ndi kamɓe Ousmane Sonko mawɗo jagorɗe ne wayno kamɓe ne de ɓe gari habtade wonande ɓen ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe Benno Bokk Yakar caggal nde kanko horejo leydi ndi o dartini ko yete ko on motion de censure kono wadde convoqué kamɓe sardiyankoɓe ɓe to bowal gendira leydi Sénégal kono ɓe garti kamɓe le témoin ha joni kanko horejo leydi ndi o tellini omo ganduɗa ko Aminata Mbengue Ndiaye kam e Abdoulaye Daouda Diallo jaynde l'observateur jeu au sommet de l'état ɓe garti koye kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne wayno e yiide jaynde l'observateur o dandi tigui mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e won motion de censure kono ɓe garti e ko yetno wonande o section extraordinaire mo hande mo ganduɗa kamɓe député ji ɗi mabɓe dippo hen wonande nden ɗaɓɓande kanko horejo leydi ndi on nanni toon to assemblée nationale e yiide jaynde l'observateur hande oɗo sakay ko ɓodde wulde e juuɗe kamɓe sarɗi yankoɓe ɓe kono ɓe garti o Ousmane Sonko déclaration de politique mum général mo ganduɗa hande o kadi ana wayno ma rippe toon to bowal gendire leydi Sénégal jaynde Vox Populi ɓe garti koye Diomaye Sonko fait échec à Benno Bokk Yakar kamɓe ɓe ganduɗa ko horejo leydi ndi kamɓe mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko caggal nde ɓe kamɓe sardiyankoɓe ɓe darti wonde ɓe jaɓani ɓe jadani ko yetno e ittugol Haut Conseil des collectivités territoriales kamɓe conseil économique social et environnemental hande oɗo saaha de kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko ƴetti pellitte goɗɗe beele gundade kamɓe sardiyankoɓe Benno Bokk Yakar e yiide jaynde Vox Populi jaynde l'éveil arti ko e gam haɓade nden kay kisal caggal nde teska ɗiɗo dumunnaji kala to banggue wonande wargoji hani e gueɗe fatuɗe ganduɗa ɗum ɗo kala abbiti koye ŋakkere nden kay kisal e nder leydi ndi ɗum saabi gendarmerie fayi junggo ko abbi ujunnaji ɗiɗi temedde jeegom e capanɗe tatu innama ade tawi noon ɓen ko sikkaɓe wonande to banggue wonande ko yitno e badboni yankagal jaynde l'éveil arti hen ƴeewen jaynde le quotidien ɓe mbi ko Sonko moy e Diomaye Ousmane Sonko ko kañum tigui kay woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye président mo leydi Sénégal ɓe garti e ñalawma hande o kamɓe sardiyankoɓe ɓe maɓe dippu caggal session extraordinaire mo ganduɗa hanki yamiri ɗum horejo leydi ndi kono ɓe garti kanko Bassirou Diomaye Faye polugol makko omo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo kam e Aminata Mbengue Ndiaye le quotidien arti hen ƴeewen jaynde l'indépendant arti ko e jillu kanko horejo leydi ndi toon to dowlaji ɗi Sine o arti noon kanko horejo leydi ndi l'indépendant arti e yiide wonande ko ɓuuri cifanɗe 10 ɗum woni ko sifa golle hakkude leydi Sine kamɓe jokkodiral hakkude mum e leydi Sénégal jaynde l'indépendant arti hen kono ɓe garti oɗo saaha omo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany wondude Ceerno Bocoum Ceerno Alassane Sall jani no fewi e laamu ngu ɗiɗo dumunnaji kala caggal nde teska poɗe ndure hakkude mum e ɓen ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe ɓe ɓen ɓe ganduɗa ko tato lollinama e photo l'indépendant ɓe garti e artude kamɓe addude miijoji mabɓe o saaha e ɗowgol laamu ngu ganduɗa ana ardi ɗum Bassirou Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko
jayde libération arti koye rapport mo ganduɗa IGF kañum waɗi ɗum tawi kadi ɗum yawtinama toon to dik yide jayde libération ne wayno on rapport kam paari oɗo saaha ene tawi e juuɗe dik kono ɓe garti e oɗo session extraordinaire mo ganduɗa hande o kamɓe sardiyankoɓe ɓe maɓe dippu hen toon to boowal guendire leydi Sénégal. En ƴeewoy to jayde tribune ɓe garti koye yiide la crise artificielle fait oublier les urgences yiide ɓe oɗo saaha haare dawriyankoɓe ɓe ɗum saabi wonande oɗo saaha kay ne wayno kamɓe lamɓe ɓe e leydi ɓe ɓuuri ha joni yejjidde wonande jojjanɗe rendo ngo kono ɓe garti e yiide omo ganduɗa ko Bougane Gueye oɗo saaha kay hakkude Ousmane Sonko kam e gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall hono e mabɓe ɓe ganduɗa ko kañumen tigui waɗi trahir mbiyen ko kañum ne wayno jamfi goɗɗo tawi koye protocole mo ganduɗa ɓe mbaɗino ɗum signé nandiral ɓe ganduɗa ɓe mbaɗino ɗum e dumurnaji jawtuɗi ɗi kono ɓe garti kamɓe tribune ha joni e ko yetno e wonande o saaha teskama wonande ɓen sukaɓe tokos ɓe ganduɗa ko taweteɓe laabi kamɓe beddaji ha leyɗe ɗe ko kañumen jeeyata ɗin busuji ndiyam beele ko ɗum ɗo fonno wonde darde sukaɓe kamɓe keblugol mumen ɗon ɗo goni sukaɓe jayde tribune arti hen. ƴeewen jayde les échos ɓe garti koye kanko Diomaye Faye ne wayno o saaha de waɗi teppol mawgol sardiyankoɓe Benno Bokk Yakaar caggal nde o waɗi ha joni dartini wadde bloqué oɗo motion de censure fewde Ousmane Sonko kono kadi e yiide les échos ha joni gatsa mo Ousmane Sonko nawi ɗum ha toon to galle lamorgo to ina jayde les échos arti ha joni ko yitno e wonande oɗo section extraordinaire mo ganduɗa kamɓe sardiyankoɓe ɓe maɓe dippu ɗum toon to boowal guendire leydi Sénégal. uddirten ko jayde coftal ɓalli record arti e omo ganduɗa ko kanko woni Brahma Traoré tawi ko sélectionneur mo leydi Burkina Faso ɓe ganduɗa on kippu ma felɓodir mbiyen ma hawru e leydi Sénégal ɗum noon e yiide kanko Brahma Traoré leydi Burkina Faso on kippu ne wayno hulani kay ñaññani hay lawol gotol tawi ko baroɗe leydi Sénégal tawi kadi mi jogui yakare wonande maɓe kaw leydi Sénégal kono ɓe garti e yiide oɗo saaha baroɗe leydi Sénégal ngol waɗata lawol mumen nayoɓol kene mbaɗa entraînement tawi koye on séance ɓen ɓe ganduɗa ko nogas e jeegoma ɗen baroɗe kamɓe kala eɓe tawtora e keewal. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin deɓinno moon e kelle gadane roɓiɗo jayndeje subaka hande o min dokkon adi aljuma janggo so hawre welees Allah ɗo e nden yo jaam jogomin jogo moon on jarama.